radio télévision Jeeri TV ɗo e Waalo hanki ko daje mawɗo wonɗo ɗo hanki hande woni natirde galle a ɓeni ono ɗum ɗo ko kew belɗo on wiyete kala mo gandanɗa ene ƴeewa Jeeri TV hande ɗo e nokku biyeteɗo Belel Aya région de Louga département de Louga arrondissement de Keur Momar Sarr commune de Seyeur village de Wendu Yero eyyi kew belɗo woni ɗo hande ne kono ɗo oɗo kew rewɓe worɓe foof ndentata uno ko ɗum ɓe gaadori ko heɗon ɓe gaadori ko ɗum weltare mawde ko ɗum weltare mawde hono jiiruɗa kew o kew o nice mo weeli hoto jombajo o jombajo woni oɗo woni jombajo eyyi kay woni joom en jiiɗo lego saji woni kay addi ɗum oy oɗo woni ndeyale o yawimo eyyi duysoɗo a yettiɗo eyyi kay yewti ha addi ɗum ɗo o kay addi ɗo o programme mawɗo ande on jelti hande télévision ko tedduga Jeeri TV télévision aynaɓe han noon fuɗɗima naata golle to e Dakar Malika han woni naharude galle o han woni naharude galle eyyi fuɗɗima han naata wuuro gonɗa jeeyama hen eyyi joni noon gandanɗa hoore ma kala tawaɗo jinnoɗo tawa yo Allah ɗum badde judde battane ngal gendal ngal mbaɗɗon kokkiɗon ha garɗon ɗo yo Allah okkoren noon on ɓesdi on ustaki garan ɗon gonken amin ya rabbal alamin on ɓesdi on ustaki amin yo Allah ɓoyni ɗum ɗo yo Allah layni ɗum no buuɗo gorgol an noon jiiruɗa kew o jiirumi ko machallah wayo jaam weeli Allah hokku en weedi gentel ge amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin noon woni premiére naatgol golle an woni premiére naatgol golle koko weeli